assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama ko Umar coftal ɓalli aremon bandiraɓe ko weltere woni ɗo quoi. To gonɗon wawi, to gonɗon Madrid, to gonɗon mi ronki yiide mon de, mi ronki yiide mon. He onon yimɓe wonɓe Madrid ɗe walla Barça hokkani mon reality e football quoi. On kangamo no fewi, on kangamo no fewi, on kangamo no fewi. Parce que Barça oɗo équipe zuude Real Madrid, zuude Real Madrid. Madrid mo toñata oɗo équipe, Madrid mo ye oɗo équipe ko Europa League suwata ko gonga, kono équipe Europa League fimon dedengal kay fimon e nder terrain mon quoi, fimon e nder terrain mon ha yimɓe mon hooti gal mumen e minute 55 e nder match o. Barça waɗi Madrid yani hay balo. Madrid zuuriji fof gon ko ndewde balo. Barça so wonano Courtois ene wawno fiide Madrid with 9-0 walla 10-0. onon kay poɗon yiide ko on dañi chance, on dañi chance. So wonano ratuji ko biyuji mo Obama Jani Fernand Torres rati e kadi ko Courtois waɗi ko, onon Barça no wawno fiide mon 10-0 nder terrain mon 10-0. Barça yurmin seeɗa tan. So wonano ɗum enen mbawno fiide Madrid piggal, kay mbiyan noon piggal mo Madrid jogani artude, parce que Barça zuuruji fof ene gandi match o ko firti. Madrid ma yimɓe mbiyen Benzema de yarani ko ɗum tagi Barça gagni ko ni yehi to yehi ga, kono bandiraɓe kalen ko Madrid koko fiya tan e nder terrain mumen quoi. Barça kañum ari ko zuude bal. Madrid hokki min caɗele seeɗa tan e fuɗɗorde match o, gassi ko heddi ko fof hol jognoɗo bal o. Barça hol baɗɗo football. Barça eri so Carlos Ancelotti waɗi ɗum wona haaji ɗum. Minen kam min gandi komin zuwa, min gari wadde bala min, jon noon ko ɗum woni haala ka, parce que minen min mbaɗi. onon on jeyani balo, on donki yiide ɗum ha fewi, on donki yiide ɗum parce que Barça rokkani mo zuuden. Sikiron ko Madrid watta ko waɗi PSG ko, walla PSG ko waɗi ko cikira ko Madrid 2-0 Madrid artu fiya Barça. No, ko zuɗɗen Super Copa ko onon mbawno ƴewde ɗum ɗon. So wonano eriji ko waɗa ɗon ko Barça ma gagnino oɗon match, kono enen fof en ji bal, yimɓe fof jeeɓi oɗo match quoi. Yimɓe fof jeeɓi football mo Barça waɗi o. Ten kadi yimɓe fof ɓe gandano Barça ne wawno fiide Madrid ko ɓuri ɗum. mi weltima no fewi ɗiɗo zuuruji no zuuri. Obama Jam biiji ɗiɗi, Fernand Torres bi goto, Raho kañum ne nani bi mum. Mi weltima ko oɗo équipe waɗi ko, mi weltima oɗo équipe ko zuwi ko, par ce que enen ko ni woni, kadi ko ni bal min jiɗɗo zuude. Barça waɗi ko foti wadde ko quoi.
yaw banda mun calminama min juurama ha gongol inchallah.